Assalamualaikum. Narewano bini tanong komai demu anduda yurmatama. Souleymane Barry. Allah innu mo yafo yafo ene kadis yetitai. Etalata nyande jet di février 2023. Betewi pas be fellimo. Mamu. Bandira mako. Nene goto mako no dimmi. Imo fesa. Wope wari kotoa. Etaude kanyu Souleymane ko New York owono. New York owono. Wodi do esaiji. Ohoti o yei mamu. O kreyani tohore mako golleji. No wawira wurire eno dagori. E o talata jetti février 2023 eno bandira makon expliquerani minon o immi o yei mo udditi restaurant fi andobe mo benno andira restaurant makon ko en face gendarmerie on woni tabe judata don tew mamu en face gendarmerie o kono bawi o hoti di kadi kasudu oyno bernda makko wela oyno wertaki wono don haa hella 17h o immi o yehi o benta don dunkiwal mamu ko don mo mar don dingira nay ko ton o yehi fami on humpiti bawto mu wonandema be fellimo arudun non e dimanche wo otowal be yi otowal no ari gari ka mabbe mamun loppe ko don be woni galle mabbe e imo onti wono kaguli mo sumi yesongo nandiyare don ko kanko yahanno kono baybe fami dum fop baygo ko fu dogi on nanti ka sudu eno bandira makon expliquer mi non be noddimo be ni ma ota argade sabunande ma mei oto no gari do me nganda sina be arani wat wiila e kadi non wano mi yewtira non souvent kadi o denoncer mamun ton be be woni wujjude ko nay ka radioji wada e debaji fimo andina mebe yobe accu ko mo idaranagol ko goddo yangi fimo tibe goddo anda si ko sabu dum ma ko nu mi andina on tungila Souleymane iwi America o yehi mamu o buttinale bawto mum bay hare ko huune de mi andi fimo baye ko sokano mi wawno yewtudude makko ko sokano on say kadi be tognuno be don fappuno ma sino mandi dum c'était le 24 septembre 2022 ben wo couper de route be no nanga mamu be togni mo dum be nangi mo kanko e kaw makko e minira makko be naba be soka minno non yo denoncer parce que ko injuste be yetti alaaji be nabi ka sunture mabbe ka galle mabbe loppe paalabe mo ben ko dum be wadi autorité on ari dum non benni ko kambe fo woni e mafia on ka sare do onanga onaba o soka onebuton kono on saygo hay yawtere mu yaltudo modja Allah wadi bawto mu nyaworne wada tawa ko tonyaado yarti gilaw yalti ka kaso mu jokki business makko mu jokki gere nay makko mu jokki restaurant mo udditi fami on fo kanko holorno mo jombi sonnabe dido acci faybe tato ne bala ka debbo mako dimmo fembana usibe no yurmi Allah hinno mo yafo mentori ki autorité mamungo yobe tefu fi dun do habe handa ko hombo o kefero hombo fawi o abunandema e yewtere kadi
wonno do mo aynande di aynande naydi harbe ala fottude finalement waro labbino malien jogo ko ya aynanamo kippanamo dun don ton kom programme nabunomo e o talata nandi kanko e on malien jo kono finalement nana o mai minnal non de ko ben don minnal ko no do gardude on ko juste le circonstance on fiiri non e yewtere bandiraw makko bayo bandira makko kadi kambe fo wondi ton o artu o weltaki na hande ben nan no metti jaka balde lanni Allah hinno yafo Souleymane Barry kalandu no do mo woni America do New York bar ko do wonno e mamu gine nokkel dum fo c'était une très simple très cool très souriant très gentil do bay bandirama ko no dilan ko mi won do ni mi walno do fayda e 19h fi da nagol ne gila dum mi wawali wawali c'est incroyable au fait mais ko Allah wadi ko dum budi mojjude ko ontu yo justice o wade anda ko hombo wadi modum parce que ko kam ko ton on ko clan clan yi din ton yimbe no wodi yo aduna be yida neddo nundudo be yida falte do pidjo mojju no en burtay humpitade en der nyal langal bayru ko jemma ton action on wadi tore ke bengure ne fop bengure makko ne fop munyago mo yarlo kala andu be mo kadi rama munyago yarlo mo aduna ko non mo kala ko nyalande mo repose en paix mon cher frère.